eyo no mbaɗon tambere mawɗum ni no galle wallahi mawɗum hastuno gorɗa mawɗo a mbaɗaɗani mo de wallahi mawɗum no nguleki mbar tampinani yo ndem fami nguleki tigi mawɗum aɗon faama nguleki de nguleki de to mi haalma aki muusi taw ko haaldu gom ɗani muusi nangere yawi yaltu no muusi kono noon toon to leyɗel minen toon leyɗel to joyi korka a fuɗɗoro korka tan cikka a fuɗɗoro hoore tan ha humtima cikka hoorani ni sawanna haydata ɗum alle mum ɓubti e waɗa saaha ɓuuɓat ha glace watta samde neige mi nani ɗum wallahi mi nani glace wattata ko tobde ɗon kono mi haalma noon ɗum so Allah glace ko neige glace ko neige ko neige wona glace neige wattata ko tobde eyyi so ɗum noon kam yo ha toon ala ɗum moƴƴani aɗa eɓa ɗum so ari ga duudugue en an Moussa Ali en Karo Saren ɓeeɗo ɓe nan toon ɗo heeɓ probléme ɓe ɓeeɗo fof tati lerki bojji kewal ɗo de hakkude malla bojji kewal ɗo par ce que wonɓe ganduɗa horma enen ko ƴiijam men ɗam woni ɗam wona ƴiijam kattan ɗam jawgol ƴiijam men ɗam hattani ko nguleyki ay nguleyki yo ar tan ƴiijam man waɗa gurr ni wadde ni tan ni doga kono so fennimo ɗo joni a yiɗat fofde ni donka moƴƴani wona ko barke yo Allah faamu wallahi moƴƴani yo Allah jaɓanen korka men amin yo Allah jaɓanen korka men amin kadi ko rewa Allah e lewru korka ndu yo Allah jaɓ amin ko tata yo Allah yaafo nde tawno neɗɗo nder lewru korka ndu mbeɗa heewi wiide neɗɗo wori yejjute hen duwawde duwaw e nder lewru korka noon fof premier duwo yo Allah jaɓanam korkam walla yo Allah jaɓan men korka men so Allah jaɓi korkaji men tan e malam wallahi joni noon oɗo asu ko adu gadduɗo kadi e dewal Allah manggal ko ɗum waɗi mi siftorde noon neɗɗo yo duwoto yo ñagoto Allah dewal Allah ngal adduɗo ngal kadi koye dewe Allah he jeeya e min jewtidi noon hamin pamodiri wonko haalinimi o ñohnimi min tan kanko tan Allah woni tataɓa men ko haali ko kadi bonani ko haali ko kadi mbeɗa welti hen min no feewi ko haali ko kadi wawi tan ko yidde ɓeydade jokkude enɗam hakkude men e yidde kadi ɓe enɗam men ɗam yoɗam ɓeydo jogade doole mouvement force par ce que o wi komi yiiɗi acca acca wiyo gonɗo université o wi komi yiiɗi on mbimi aɗa yiiɗi gongre gonga o yomi yiiɗi mbimi testu o yo ala o haalde on mi wini yiiɗi o wi noon wiiri de mbimi gasi so tawi kay on wi ina yiiɗi anne kadi aɗa yiiɗi arti haɗo am ɗo min woni baba galle min woni kilifa ma woni kilifa makko ɗum min welat kam tan heddi noon minnene mbima mi wiyata eey ha yoora kos sona yummakko jooɗo wona e jooɗoɗa mi haalalma habaru mi haalalma ko ni lelude ni yaari ko Allah e wonde moƴƴe tan Allah waɗi ari ɗo ɗum kam ko teddugal ko ɓural wona Allah waɗi kadi o yii ɓinguel men o yiɗi woni kadi débit 2-0 wallahi 2-0 anani bi a marki bi 2-0 markuɗa yo Allah yet Sénégal naaɓe so jeehi so mannani werno so balluji ɗi kuɓuɗi eyyi joni noon aɗani mbeɗeni Allah nen heeɗi yimɓe nene ndaara min jiiɗi anden holko woni hen miijoma so tawi wonko jiwtiɗa cukalel nguel walla wonko ganduɗa walla ko pamɗani holko min jewtidi sabu acca wonko heeɓi haalandeɓe hen kadi so dendi ko ari dartudemo mi ɗum ko hunde mawde yam sabu ɗum ko wurtinde endam mum ko ɓeydade kadi ko ɓeydare wonata e nder endam he ko ɓeydare wonata e nder leñol he min so ari o darti acca ko beele mam ko beelema ma sabu Modou wona neɗɗo bonɗo kadi Modou ko neɗɗo jiɗɗo bandu men gonga wallahi ko neɗɗo kadi teddinɗo kaw mum no feewi wallahi hayyor ɗum tagi min hande so ari o darti ɓiyam mi wawa wiide hande ala walla mi wawa wiide hande wonata so wona wiide ko
ko yo Allah moƴƴin yo Allah fewnu yo Allah waɗa hen barke amin amin kadi ko mbaɗɗa ɗo ko ɗum ko hunde mawde ɗum ɗo si arde beera galleji fof eto gummiɗa to gummoɗa gila baramacce haa ɗo ala mo dartuɗa so wona ɓinguel kawoyma wallahi aɗa yiiɗi kawma Allah weltima aɗa teddini kawma wallahi Allah weltima kadi ko mbatta ɗo ko Allah poɗɗo no Allah tan yoɓatma yoɓata kadi ma Allah yoɓe moƴƴereji ma gila garɗa a suuɗani hoorema a ñongaɗi juuɗe ma ala a moftani poos ma ala komin jiɗi fof ko eeyi wallahi ko kawma yiɗi fof ko eeyi wallahi ala hanimo gonga ɗum tagui an sa ruttima a dañan wallahi dañi rende bandu men so raddi tan Allah rokkat ɗum ha wallahi ala hanimo gonga kadi min ñaago Allah tan yo Allah moƴƴin ko hetti ko Allah waɗa hen barke ko ɗaɓɓata hen ko e ko dartaten ko Allah timbitina fof seytane wasa jolde hen gaño wasa dañde hen sago ɓinguel kawma ko bande ko hoorema sa darti aɗa foti dartude sa dartani aɗa foti dartude saka noon ne garɗa mbiɗa aɗa yiɗi kañum kadi jogui haqqillantagal wi kam nene min de ko dendam dartetemi beɗi yiɗi ko pamɗa hen wimomi nenam bandam kala ko jiɗɗa beɗi yiɗi wallahi machallah saka noon ɓinguel kawoyma kala ko jiɗɗa beɗi yiɗi kala ko jiɗɗa no wurdude makko biyanma ko ya nangumu no poɗɗa nanguirdemo wurda e makko no poɗɗa wurdude makko saabu ko bandi ko hoorema oɗo ƴeew dewgal ngal ƴeew bandiragal yo Allah moƴƴin fof amin min beltima wallahi min beltima no feewi mi weltima wallahi min beltima haalama bisimilla mi weltima no feewi kaw Allah jarama goggo mi weltima e haala ma haala ka vraiment waɗi fayida no feewi kala ko ɗaminnomi hen ko somi welama wiya mi fuɗɗimi yiide ɗum hay sinno ni min mi dardi to banggue bandiragal ko yidde nde adi taw to tawi kadi mi haqqillam hokki kam nadde e galle he ha Allah walli kadi jiimo min jiɗodiri jimmi resdemo comme no wona joom suudam ko ɗon mbawno salade kanko tan mo wawno salade kono onon on mbaɗani ɗum wona jawdi ndi kokkirɗon am ala kokkirɗon koko sibu endam nan sibu yidde wonde hakkude am makko ɓe kadi mi yi ko ɗo e galle he gonmi wona suka mi yi woni e galle o ko mi yi halifaji wonde e galle ndi so tawi aɗa resa debbo res ɗum e nder galle ta yi galle o no wayi tan ene wayma Allah ne wawi hokkudema debbo mo ganduɗa bawɗo joɗanadema mi yiiɗo dawal Allah nanɗo kulol Allah nanɗo mi yiiɗo ganduɗa hoorema ko ganduɗa ko heewi yiyani ɓe woni galleji ewa cuha ko hande wayi hewde ni bonnedagal no wayi hewde nder galleji ni mi tawani ɗum ɗo e oɗo galle jiɗirmon ko sibo Allah jiɗirmon sibo kawamo hadam noon yaade mboɗi yiiɗi ya caggal wuuro walla caggal ladde mboɗi yaha mboɗa addiya rewɓe tuuba ko ɓeɗa ɗum ɗo taw min yetta ko jeyɗa kawa jogui ko ponmi resde wasa ɗum resde taw ala probléme taw watta ƴetti ko jeyɗa kay sa arni ko jeyɗa nawa mi adda ko jeymi wallahi mi yaha mi wonde hen to tawi mi yii hen ko welimi mi jogoto somi yii hen ko welani mi jogoto nde tawno ko o ƴiiƴe mam mi wawa dañde ko ɓuuri o wallahi kala ko mbawmi addude aduna ɓi kawamo ɓurni wallahi machallah wallahi ɗi kawamo kadi mi yii kam ne yiɗimi minen ala ko mbawmi wadde ko wallahi ko alhamdulillah o foti to ɗum kaw haala ka no mbawmi welta ɗum tagi mi hultini wawde hande fonndi wallahi machallah joni kam hankkadi heddi koye lewru korka gonɗen lewru korka noon eɗen gandi fuutankoɓe ne jogui bida wi aadaji mabɓe tan e kutkutuji mabɓe wiyede dewgal humetaki lewru korka mbiyanon ko ɓamɗa ko ɓamɗa yiidu ko a meeɗi yidde dewgal huma lewru korka no mbiyatde anda ko bida noon harmani ɓe mbi ko so tawi humama e tan e lewru korka dewgal humama e lewru korka dewgal heewat probléme noon ɓe mbiyata noon ɗaga wallahi ɗum kam min nani ɗum ɓe mbiyata ɗum kayde gandi fonno kono fuuta ɗo ƴeew tan pour jiya tan lewru korka nduɗo ndu darino ndu ndu gonɗen est ce que wona heeɗitee ɗon ko haaɓe mbirino
kamɓe kay mi annda fuutankoɓe tan ko lewru korka dewgal humata tan lewru korka min kam ɗum kiyam famɗum nawnide lewru korka kay ala probléme pour dewgal hume i kono ɓe mbiyata ɓe mbaɗi hen dalillaji sababuji mbayno leydi wadno enen ni ina gatata ndiyamtoɗen tan goppen joni lewru ndu maayo ko seeɗa heddi so lewru ndu maayi so allahu lamɗo jaaɓi e ma dewal ngal ɓennine keɓa jaam suudu ma woni koye janngude noon wonɗo tolni ina joga yakare so ina joga yakare mawɗo to makko ɗo maggel ɗo ma woni ko ngel feññini inchallah eyyi kono kadi ko an sa ari an wawi pusde joomum ɓeydo jogade to banggue on kay yo continue jangde nde kadi min jogoto jangde makko e gasi alhamdulillah e ɗum ne kadi moƴƴi machallah moƴƴi watta caɗele alhamdulillah en jetti Allah jangde makko fof min jogto eyyi alhamdulillah en jetti Allah en jetti Allah ɗum yo yaaru yeeso tan yo Allah wat jaam tan min tolniɗen fof duwoɗen ɗo tolniɗen fof duwoɗen ko lewru korka mbiɗa ko sa tan ka ɗanaki a ɗanaki wona duwade tan ka ɗanaki wona duwade saɗa duwa tan a wasata nde duyɗa tan taw hawre on ɗon waktu ko waktu jabanede Allah jaabo wadde yo Allah moƴƴin tan yo Allah fewndu yo Allah jaɓanen korka men yo Allah jaɓanen korka men yo Allah jaɓanen korka men hokkata wattu ni wuuri ha yeeso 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 ha yeeso